Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon? Jam to nala e moɗon, no hay fi? Alhamdulillah, onon tolle ɓenngure nden ɓe fof ɓe jam? Ah, ɓe jam, yettude Allah. Ah, alhamdulillah. Awa, docteur, aray ko saɗi ko tooli. Eyo. Ah, jooni en waɗa e lande, en fuɗɗo lande ɗen kisan. Gasi, na problème, inchallah. Awa, gasi. Hara jooni en fuɗɗoto kisan lande ɗen, inchallah. Naam, musidɓe julɓe, haray ɗon waawi waɗde *61 on, haray docteur en seenike, inchallah. Haray no yewtirɗen noon, haray faalaaɗo posude question wo, haray yo prépare question makko on, o posa mo no laaɓiri, hara o yahaali yaha yiltitoo ɗon, ma e haala goɗɗum fii honɗum lande ɗen, haray no ɗuuɗay haa feƴƴita, hara mo bee kadi posat e question gooto. Inchallah, fii no luttuɓe ɓen kadi waawa heɓude, ɓay buy wullitike, woni 3 semaines wo ɓe naatude, laabiiji tati fof, kono kamɓe ani ɓe ronki ƴetteede, kono haray hinaa footu amen, si tawi woni lande ɓuri 150, haray ko kara han goɗɗo wata jaaborde ɗen ɗon fof. Kono inchallahu, docteur en, ɓe waɗay ko ɓe waawi kon, ko lutti kon kadi haray habboɗen, inchallah rahman. O naam, docteur, ɗo mi udditan adii ɗo on ɗo, haray lan faala landitaade, landaade ɗon taho landal gootal, ɗo mi udditan ɓe heddiiɓe ɗo, ɗo no concerne bayana mon mi jentino, mi anndaa noon si ko min woni hara faamaali moƴƴa, haray ko min nani kon toon mi hewtinno woɓɓe, kono ɓen ɗon noon, kamɓe kadi nandi haray ɓe hewtini woɓɓe, haray ɓe seeri lam muraadu moƴƴuru ga wo bee mi addana ɓe daliilu. Jooni noon mi alaa yiitude bayana on. Ko honɗum noon woni nden ɗon yewtere hari ɗon sifaade fii lootagol lonngal, no, ko honɗum waɗɗinta kal lonngal. Sifi ɗon haa maaku ɗon wonde manna, si ooti hoyɗitike, himo waawi, si ooti hoyɗitike, si ndiyan yalti, himo duwa lootaade lonngal. Si ndiyan yaltaali, haray o duwaaka lootaade lonngal. Maaku ɗon wonde manna si tawi hara suddii ɗon, so hoyɗitike, hay si ndiyan yaltaali, haray onon hiɗon ɓen ndiyan ɗan no woɗɗi ko ɗan iwata ton, haray ɗon on ɗon suɓaniima, kono mi, ɗon noon mi alaa anndude si ko mi woni faamaali, par ce que ɓen ɗon ɓe lannditike lan, hay ustaasiiɓe goo noddii lan ɗo. Min ni noon, si naa mi faayu, si ko e bayana mo mina, ɗum ɗo lan anndi ko e bayana mo, kono no gasara ko min woni faamaali, so on waawi lan laɓɓinande ɗum ɗon taho, ɗo e feƴƴe goɗɗum. Haray ko noon woni. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa stanna bi sunnatihim wa salaka tariqahum ila yawmiddin. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seni laaɓi hannde e yetteede, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi. Juule Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yo juulu e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fow, e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon, watti batteeji maɓɓe ɗin, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non, Allah taw hara ko e ɓen tawaɗen. Allahumma amin. Haray si ɗum ɗon feƴƴii, haray mi weltanike wonɓe e kipanɓe en, wonɓe e dankanaade en o radio ɗo, Laawol Kisal, e wonɓe e heɗaade ɓen fow, e wonɓe e yuɓɓindirde hakkunde faalaaɓe heɗagol ɓen e wonɓe e maakude ɓen. Haray on jarnaama, on weltanaama. Torike Allah nde wakkilaare nde wakkiliɗon ɗo e wagutuuji mon ko accuɗon kon fii yanganagol Islaamu kon, haray yo Allah yoɓ on ɗum haa o yoɓa on aljanna ɓurɗo toowude on. Haray ɗon jarnaa, hiɗon weltanaa, mo bee ko yo wakkilo waɗa ko waawi kon, nde wonnoo Lislaamu ko ngesa. Ngesa Allah subhanahu wa taala, haray gooto kala no woodi ko waawi. Alaa waawɗo waɗde piiji ɗin fow, kono alaa kadi mo waawataa waɗde hay fuy. Haray no maakirɗon nii, e bayaana on ko noon woniri, haray si tawii neɗɗo hoyɗii no yiida e sonnaajo, si ko gorko, o hoyɗii mo yiida e sonnaajo, si tawii o finii, o tawii ndiyan yaltii e makko, ndiyan maniyu ɗan, haray waɗɗike mo lootagol lonngal. Ɗum ɗoo ko huunde tabutunde nde tawata yedda alaa e muuɗum, bal, ijma no ari e muuɗum, wano Imaamu Nawawi wiiri noon, kañum e Ibn Abdil Barr, kañum e karamokooɓe luttuɓe ɓen, no fottana. Si tawii noon o hoyɗii mo yiidi e sonnaajo, kono o fini o tawi batte ndiyan alaa few, oɗo kadi haray lonngal fawaaki mo. Daliiji muuɗum no ari e konnguɗi sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Amma sonnaajo on, si tawii o hoyɗii gorko no ara e makko, mo yiida e gorko, ko ɓuri ɗuuɗude kon e sonnaaɓe ɓen, ndiyan maɓɓe ɗan yaltataa hewta e conci, woɓɓe e maɓɓe. Woɓɓe e maɓɓe no ɗuuɗi ndiyan, ndiyan ɗan no yalta hewta e conci. Haray ihtiyat ka rentagol, si tawii on tigi o hoyɗii, Gorko no ara e makko, o heɓi dakamme e koyɗol ngol, so fini hay si tawi o yi'aali ndiyan ɗan no hewti ka conci makko, haray ko yo looto longal nde wonnoo, sonnaaɓe ɓen no wi'irɗen non, woɓɓe goo haray ndiyan mun ɗan ɗuuɗaa, ɗan yaltataa, ɗan hewtoya yaasi, kono haray ɗan ari hiɗan nder ton. Jooni non si tawi maniyu on o iwi ka o woni ton, ka marande makko, ka lasli makko, o iwi ɗon, o ari haa e laawol, tawi ko e faale o iwri, o ardi ɗon, haray waɗɗike lootagol longal ngal, naa bee maniyu on yalta tun. Ɗum ɗoo ko huunde nde tawata karamokooɓe ɓen no yewti fii muuɗum, mi sikka haray no woodi luutondiral e muuɗum. Ko ɗum woni ko mi faami e mun kon. Tawi woɓɓe goo no anndi goɗɗum goo ko ɓuri ɗum, haray ɓe waawi en weeɓitande, naa ella. Min ko ɓeru ko mi anndi kon, ko ɗon mi weeɓiti. Ɗum ɗon non e defte ɗen fof, si ɓe yiltike e muuɗum, nde mi anndi ɗen, ɓe taway ko non karamokooɓe ɓen woni ko ɓe wowli. Alla taw hara ko ɗum ɗon woni sawaaba. Tawi naa ɗum, ɓe yi'oy goɗɗum goo ko ɓuri ɗum ɗon. Tawi dalil no woodi, hara naa ella. Naam. Naam, lan udditande hikkiiɓe non, jaaraama. Barka buy, ko laɓɓinan ɗon men ɗon kon. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 8006. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur no jenti on. Awa, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa barakatuh. E, on accay hakke, ko question mi faalaa posude ɗo mo juuta moƴƴa. Awa, bisimilla. E, ko paykun am mi udditani compte. Mi waɗi toon mbuuɗi fii makko haa o heɓa 18 ans, kono min e baabe makko min seedi. Fewndo mi udditata compte on non, hari baabe makko tawanooka, ko innde am min tun mi waɗi. Jooni non mi faalete ittangol ɗi mbuuɗi jakka hitaande kala. Jooni non ɓeni wo fof ke baabe makko ara fii yaltingol mbuuɗi ɗin. Jooni non min e baabe makko men alaa nouvelle hay fus, mi anndaa nouvelle makko hay fus mi alaa heɓude. Mi lanndii non ɓeni wo normalement si mi ittay jakka on fof ke mi ƴetta ka mbuuɗi makko tigi tigi, si mi waawa ittude jakka on, mi waawataa ƴettude mbuuɗi am mi remplace mbuuɗi makko ɗin. Jooni non justice on jaɓaali ɗum ɗon. Jooni miɗo lanndii on haray kono no mi waɗirta ɗum ɗon. On jaaraama. Ɗo si tawii on tanƴinii on hettoyay mbuuɗi ɗin, haray on ittay e mbuuɗi mooɗon ñawlon, konti ñamaande, ittanon ɗin mbuuɗi waali ɗi ton. Ñande hettoyɗon ɗi wo, ñande hettoyɗon ɗi, tiiron ɗon mbuuɗi ko ittunoɗon kon. Kono haray si tawii on tanƴinii on hettay ɗi. Si on taƴii hettugol ɗi few, accee ɗon ittugol ngol haa ñande hettoyɗon ɗi wo. So on hettoyii ɗi, calculon non duuɓi, calculon duuɓi ko feƴƴi kon e hoore majji, ittanon ɗi 2,5%. Haray ko non haani ɗon ittirde. Naam. Mi anndaa so on faamii moƴƴi. Eey, mi faamii, kono ko mi wannoo, ko mi siñidunoo kon e maɓɓe, ko haa o heɓa 18 ans, ɗoo nii ko 10 ans et quelque o mari. Eey, jooni non ko ɗum min, si tawii haa ɗum ɗon fof hewtaa ɗo. Si tawii on tanƴinii on hettay ɗi, ɗon waawi ittude e mbuuɗi mooɗon konti ñamaande. Yani ittanon ɗi no sella, ka on tigi ittana, itta e mbuuɗi mum ɗi jogii fii mbuuɗi ɗi tawata e wonaa e junngo on tigi fewndo ɗon. Kono konti ñamaande, ñamaande fii majji kanji no sella. Si tawii on tanƴinii, maa hiɗon ɓatti fellutugol, on henndoyto ɗi. Eey, mi henndoyto ɗi. Si miɗo wuuri, miɗo selli, mo wuuri, mo selli, so heɓii 18 ans, mi hettay ɗi, si Alla jaɓi. Ittanee ɗi, ittanee ɗi, ittee e mbuuɗi mooɗon. On tiiroyay, ko ɗon woni ko haani. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi, albarka. Awa. Aleykum salam wa barakatuh. Yaafe. E, ɓe numéro mum sakkitori ko 9308. Assalamu aleykum, Mouhammad Holland. Aleykum salam wa rahmatullahi. On jaaraama, Oustaz. On jaaraama, no alaa e mon? Alhamdulillahi. Haray min lan mari ɗo lanndal. Naam. Haray ko goɗɗo wano jogiiɗo nawnaare wano diabète. Ii, jooni non hara fewndo ko diabète on heɓi on tigi petti, hari on tigi lanndino docteur jo on si no waawi wano hoorugol ngol. Docteur jo on non innuno haray ɗum ɗo wonaa ella, on tigi no waawi hoorude si tawi haray fannin on tigi no waawi. Kono non hara ɗi duuɓi sakkitiiɗi ɗo non on tigi fuɗɗike ƴettude lekki. Docteur jo on non inni vraiment jooni ka canji ɗi tawata on tigi no forsude hoora ɗin fof, suumayee o maayi, haray addanoyay on tigi problème ka nder test. Ii, jooni non, on tigi ko paykun, si ko sago on tigi hara no forsude dow hoora dal. Jooni noon haray ko honɗum waawaton ɓeyditande on tigi ɗon e fii etugol ngol? Kadi mi nanii woɓɓe no inna si tawi haray on tigi waawata ko etu, mais mi anndaa ko on tigi anndaa haray ko honno etirtee, maa ko honno gerdetee, maa ko honɓe duwaa henndaade. Jooni ko ɗum ɗon haray on tigi faalaa yo on laɓɓinan on tigi ɗon. On jaaraama. Haray nawnaare, si tawi on tigi waawataa hoordugol e nawnaare nden, tawa on tigi tampay moƴƴi, moƴƴi, mo newnanaa taƴugol. Jooni non, fii etugol ngol, ko neɗɗo mo tanƴinanaaka ndikkugol fes, tawi docteur ɓen wi'i nde nawnaare ɗon ndikkataa few. Ko on ɗon wi'aa yo etu. Si tawi on tigi no tanƴinaa ka o ndikkoy ñannde goo, hay si ko ɓaawo duuɓi, tawi docteur ɓen no inni, si on tigi traitike ɗoo e nder duuɓi 5, duuɓi 6, haray o ndikki, o waaway hooroyde on tumaati, haray naa yo etu few, ko yo ñawlo ɗon suumayeeji ɗin ɗi aggondira. Haa tuma on tigi ndikkoyi wo, on tigi yoɓira seeɗa seeɗa. Wi'aaka yo on tigi jokkindiroy on tumaati, mo waawi hoora hannde acca janngo, hoora faɗɗi janngo, acca faɗɗiti janngo, o jokkira non haa tuma o timminoyi ko o ñawli kon fuu. Si tawi non woni on tigi tanƴinaama o ndikkataa nawnaare nden ɗon, Allah dandu, inchallah onon kon ndikkayɓe, naa e ɓen ɗon jeyaaɗo. Kono jooni ɓay no woodi woɓɓe goo nawnuɓe nawnaaje, imma ɓe paralysa few, ma ɓe nawna nawnaaje ɗe tawata ko ɓe habbi ko lajal. Ɓee ɗoo ko yo ɓe etane, maanaa yo ɓe etu. Ko honno etirtee, e ko honɗum etetee? Ko ñaametee mo yimɓe leydi ndin ɗon wuuri on. Kono fewndo ɗoo ko anndaa ko ɓuraa wuureede ko maaro kon, ko ñiiri. Haray ko on ñaametee ɗon, on tigi etata. Ñallal bee ñallal, on tigi eta e feccere kilo e junngo tew, ani hara no ɓuri feccere kilo on seeɗa. Yana konti jooni e kilo 3 on fii balɗe 2. Kilo 3 fii balɗe 2. On tigi eta ɗum ɗon, o jonna miskiino. Himo waawi etugol fii lewru ndun fow ñande wootere, o sentina miskinɓe 30. Maa o jonna famille ɓe tawata hiɓe ɗuuɗi, o jonna ɓe on kilo, yani, telen wano kilo 45 haa kilo 50 gaynay fii lewru. Ko non on tigi etirta. No waawi o eta ñallal ñallal. Ka hooraa wo, ngal ñallal ɗon, o etana ngal ñallal ɗon. Janngo kadi si hooraama, o etana ngal ñallal ɗon. So eti hara ko ñaametee, gumun ɗum no wiiretee non. Si on tigi heɓii ko waɗa seeɗa mbuuɗi, ko fuɗɗoree maafe, haray no moƴƴi. Si o heɓaali, no sella ka o jonna ñaametee gumo on tun. Walla no sella ka on tigi o defa, hara ko ñiiri ndin tigi tigi woni ko o ñammini miskinɓe ɓen. Sella ka o nodda yimɓe miskinɓe 30, o defana ɓe, ɓe fow ɓe ɓattoo, ɓe ñaama, si ko coƴƴa ɓe ñaama haa ɓe haara, si ko hiraande ɓe ñaama haa ɓe haara, ɓe 30 haray gasi. Anas ibnu Malik radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo o nawyi, tawi o waawataa hoorude, kanko non o waɗayno. O defayno, nodda miskinɓe 30, ɓe fow ɓe ñaama ɗon nde wootere, hara konti o ñamminii balɗe 30 ɗen fow. Ɗon ko on tigi ko tawi no ɓuri mo newanaade o, haray ko ɗum o watta. Ko non haray on tigi etirta, inchallah. Naam. Barakallahu fiik. Jooni wano nawnaare, wano jabet on, ɗum ɗon no docteur ɓen wiirta non, haray ɓe tañinaaki ko iwata. Haray so on tigi reenike, haray no ronka ƴawde, mais haray naa ko iwata fesse. Jooni non haray si tawi woni haray on tigi no waawi hoorude wano hoora hannde, par exemple, hoora hannde awa etana janngo on. Ɗum ɗon haray hino waawa. Si tawi woni hara on tigi ronkaali hoorude few, hara kono ɗumannaaki kadi forsa wonkirkiri hoora lewru ndun fow, ɓay haray docteur ɓe yewtiriino. Si tawi woni haray ɗum ɗon kadi no ɗumanno. Si tawi jokkindirgol hoora lewru ndun fow tampinay on tigi, si on tigi hooru beru ko o tampinta on tigi kon e nder lewru ndun. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, on tuma to o ñamminoya balɗe ɗe o waawaali hoorugol ɗen. Si tawi woni tanƴinaaka, o ndikkoya e ɗum ɗon few. Haray ko non o woni o waɗirta, ko Allah wi kon, "Fattaqullaha mastata'tum", hulee Allah fodde taaga mum. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha", Allah fawaa on kisinaaɓe eri ko ki mari feere kon. Haray si on tigi waɗi ko mari feere kon, Allah yaafoto mo ko o mara feere kon. Haray mo waawi waɗirde non, o hoora wonde, o acca wonde. balɗe ɗe o acci o hooraali ɗen, ɗen ɗon o etana ɗen. Naam. Naam. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa barakatuh. Naam. Ɗo mi udditan ɗo goɗɗo ɗo kadi, lanndal no ari ɗo, lannde ɗe ɓee ɗo nayo haa njowo no lanndi ɗee ɗo ko goote jooni ɓay ɗe nanndi mi hawtindira ɗe ɗo. Ɓee ɗo ɓe maaki wonndema ɓe faalaa yo on feññinan ɓe, addanon ɓe kadi dalil wonde ko fii kellefuyee paykun. Oya on inni wo himo mari jiwun kun duuɓi 8, kun heɓi leeɓi seeɗa ka ley wuddu. Wo woɓɓe inni wonde haray hay fii kun ɗumannaaki, hay fii kun yi'aali haray hellifaaka, ɗuma ƴiƴan yi'aaka wo haray kun ɗon kun hellifaama. Wo jooni ko oya kadi inni wo mo mari ɓiɗɗo mo duuɓi 12 fayda timmi mo goo tati, on ɗon kadi o heɓi leeɓi kono o yi'aali ƴiiƴan ɗan kadi haani. Jooni noon ɓe maaki wonde si ɓe lanndike ɓeeɗa inna ɓe ɗum ɗa, ɓeeɗa inna ɓe ɗum ɗa. Jooni so tawi ɗon waawi ɓe ɗo hara e jonnude ɓe ɗo ko ɓernde maɓɓe nden tabitata e muuɗum. Hara kadi e ko wondi e dalil, hara dalilu kadi yaafee noon, kono ko ni o addiri message o, wo so tawi ɗon waawi ɓe addande dalilu kadi, haray ɓe jenti ga kamɓe kadi, wo e maande kadi kellefuyee payku ngorun kadi. Ɓe woɓɓe kadi ko ɗum ɗon lanndi, haray yaafee docteur. Ah, on jaaraama. Maandeeji kellefuyee ɗi no woodi goɗɗi goo, gorko e debbo no kafidi. No woodi goɗɗi goo, hara ko debbo on tun jogii ɗi maandeeji ɗon. No woodi goɗɗi goo, hara ko worɓe ɓen tun jogii ɗi maandeeji ɗon. Maandeeji ɗi tawata ko sonnaaɓe ɓen hertori ɗin, ɗum ko yi'ugol ƴiiƴam farilla ɗan. Sonna jiwo on, si tawii o yi'ii ƴiiƴam farilla ɗan, haray, maanaa, règle makko on, si o yi'ii ɗum ɗon, haray o kontaama e hellifaaɓe ɓen. Ɗum ɗon noon no waawi woɓɓe no yi'ira ɗum duuɓi 12, woɓɓe 13, woɓɓe 14. No serti, wano yimɓe ɓen sertiri tawi tawe ɗen e wongol e nokkuuji ɗin, piiji buy no nder ton ko tawata ko ɗum watta effet fii no ƴiwgol ƴiiƴam ɗan law maa neeɓugol. Amma worɓe ɓen, maandeeji ko ɓe hertori kon, ko hoyɗitagol ngol. Si tawii gorko on, suka on, o wattii hoyrude mo yiida e sonnaaɓe, ndiyam maniyu yalta e makko, haray kan kadi o kontaama e hellifaaɓe ɓen. Amma maandeeji ɗi ɓe kafi ɗin, timmingol duuɓi 15, haray ɗum kontaama on ɗon woni hellifaaɗo. Fuɗugol leeɓi laɓordi ndin, ɗi fuɗa, ɗi njanɗa. Ɗum ɗon kadi ko maande kellefuyee. Dalil mum on, Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, Banu Qurayza, e ɓen Alyahuduɓe, ɓe Nelaaɗo haaldunoo, ƴettidi aadi e muuɗum, ɓe firti aadi ndin, ɓe faala wargol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo yamirno e hellifaaɓe e maɓɓe ɓen fow, ko yo ɓe ware. Ɓe tawata ko haɓayɓe ɓen, warayɓe ɓen fow. Ɓe ndaarayno si tawii laɓordi on tigi ndin tawii leeɓi ɗin fuɗii ton, ɗi njanɗi, on ɗon kontaama e hellifaaɓe ɓen. Ɗum ɗo woni dalil ko hollata wonde leeɓi laɓordi ɗin si tawii woni ɗi fuɗii, ɗi njanɗi, ɗi ɓawlii, ɗi juuti, haray ɗum ɗon ko maande kellefuyee. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallama, ko non o ndaariraynoo, ɗum ɗon holli ko e maandeeji kellefuyee ɗin. Naa non wi'ugol leeɓi, o leeɓoy koye fuɗugol tun seeɗa, ko si tawii ɗi fuɗii, ɗi njanɗi, ɗi juuti, ɗum mi tanƴinaaki waɗay ka wano duuɓi 8, duuɓi 9. Ɗum ko waɗata ko forde duuɓi 12, 13 haa yeeso ton. Eey, haray ko ɗum woni ko mi anndi kon e muuɗum, ɗum woni maandeeji kellefuyee ɗin. Si ɗum ɗon fof leeɓi ɗin fuɗaali, maa si ko jiwo on o yi'aali ƴiiƴam farilla, maa sagata on o hoyɗitaaki, o timmini duuɓi 15, haray ɗum kadi woni ko maande kellefuyee. Nde wonno Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o yiltuno sukaaɓe fewndo ko fokkiti gazwatu Uhud, o yiltuno sukaaɓe ɓe tawata ɓe timminaali duuɓi 15 ɓen. No e maɓɓe wano Abdullah ibn Umar, e on no Samrata ibn Jundub, e woɓɓe goo, haa o feƴƴini woɓɓe goo, sahaabaajo goɗɗo goo wi, "A ndaara o mo feƴƴinɗaa ɗo, min e makko si min cippiri miɗo liɓa mo." O inni, "Awa cippiree ɗo." Ɓe cippiri o liɓi mo, o inni, "Awa an kadi yo." Holli wonde duuɓi 15 on, on kadi ko maande goo e maandeeji kellefuyee. Ɗum ɗo mi anndaa ka karamokooɓe ɓen luutondirgol hakkunde maɓɓe, wonde mo timmini duuɓi 15 hara o kontaama e hellifaaɓe ɓen, hay si ɗi maandeeji ɗa feeñaali. Naam. Naam, docteur. E nder ɗen ɗon lande mi yejjiti gootal nder ton, ɓeɗo kadi ɓe inni wondema wo hiɓe mari paykun, jiwun kun duuɓi 9, hari kun helli faama kun yi'i règle ji makko ɗin. Jooni noon, e hoorugol ngol tawi no sattani kun, ɓay ko be kun yaha ka lekkol ka leydi ɗo ko forcé. Jooni noon, ɓe makko innay ko hooru forcé. Jooni noon, hara leerji ɗin ga ko leer 16 ma jeɗɗi hoorete, hara ila 3 heures de matin ha 22 heures, hara noon paykun kun kadi yahay ko kun duuɓi 9. Wo kanko inni o paykun ñaamo haa si ɓay ñalle ɗen raɓɓi ɗo, o yoɓa. Wo moodi makko noon jaɓaali, kono paykun kun yahay ka lekkol, hara kun ɓe landoto kun, kun fena ɓay ɓe hulɓini kun, ɓe innita kun wowlu, o inna o sellaake ne, ɓe inna o sella, ɓe naɓa mo ka, ɓe acca mo ka suudu, ɓe naɓa tun ɓe arrange o kamɓe e docteur John, fii yo jonnu ɓe kaydi inna o sella, fii to yaw, fii tun yo hooru. Wo jooni wona suka koye pay koye wonu koye ga, hara ko leer 16 ma jeɗɗi hoorete, e hara koye fanɗi. Wo ko honɗum kadi ɓen ɗo duwa waɗude? So on tigi helli faama, wiigol ni ko e leeraji 16 ma 17, hara ɗum tawaaka tan. Kono jooni, yardi oɗo kun jiwun ɗo kun duuɓi 9, yii kun ƴiiƴam. Est-ce que ko ƴiiƴam farilla kun yii, ka ko ƴiiƴam ñaw? Hay si tawi ƴiiƴam nan ari e law, yani ƴiiƴam no ara e jiwun toso kun, kono hara ko ƴiiƴam ñaw, ƴiiƴam sonsagol, hara na ƴiiƴam farilla. Yo ndaare mbaadi ƴiiƴam ɗan. Rasala sal no sifi ƴiiƴam fiilayeeru, wonde ko ƴiiƴam tekkuɗan, ɓalejan, luuɓuɗan. Wona, yani, wonde ɗaɗol no fetta e makko, ton, no waawi, no ƴiiƴam no waawi yaltirde nokku goo, hara ko ƴiiƴam ɓanndu ndun tigi wonde an e circulde e ɓanndu ndun, hara ko ɗan yaltiri ton, ɗan ɗon ko wiyetee ko al istihaba. Si ko ɗan ɗon, haray kontaaka ko hellifaaɗo. Alaa kulli jooni, si tawi woni o taaganaaka few, sabu juutugol ñalle ɗen e fanɗugol duuɓi makko ɗin, haray no waawi accete haa maande wonde goo feeño e makko ma o taagane, haray waɗɗaaki mo hoorugol ngol ɗon. Naam. Ah, naam, lan udditande hikki ɓen ɗo. Assalamu aleykum, ɓe maaketeeɓe Aminatu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, docteur no jentiɗo. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa barakatuh. Awa yaafe de, haray min lanndal ngal ko mi faala lanndaade fii mum ko fii ka julde ɗo. Haray wondema mi nani e, ɓa mi nani karamokooɓe ɓen no maaka wondema haray mo kala mo heɓaali Faatiha, haray heɓaali wano julde mum nde mi faala innude. Jooni si tawi noon hara koye julde jamaa on tigi ari tawa, hara ɓe waɗi ruku on. A tawi ɓe ɓantaaki e a darnii ɗon haa gasi a tawtiiɓe ɗon. Jooni haray ko ɗon mi faala yon sifano lan, haray ko honno wonirta ɓaaray ɗon on tigi heɓataa tan janngugol ɗon Faatiha on. Naam, haray janngugol Faatiha on ko farilla wonande almaami maa ɗum juuloowo kañum tun feere. Ko ɗon hadisaaji kan Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab." Mo janngaali Faatiha on haray so juuli o alaa julde, ko faandaa ɗon ko si tawi ko on tigi ko almaami, maa ko kanko tun o juulante hoore makko. Amma ɓaawo ɓaawoojo, so ari o tawi almaami no waɗi rukuu, Nelaaɗo maaki, "Man adraka ruku'a faqad adraka raka'a. Wa man adraka raka'a faqad adraka sala." Mo tawaama rukuu, tawdaama e almaami rukuu on, haray o heɓii nden darnde ɗon. Ɗum ɗo karamokooɓe ɓen fof no fottani ɗum haa heddii seeɗaaɓe. Imaamul Bukhaari no tawa e maɓɓe, kañum iɓe filli ɗum wonde Abu Hurayra no yaari ngol laawol ɗon. Woɓɓe no filli Abu Hurayra aksu muɗum. Kono almuhimmu ko fottanaa kon wonde si on tigi tawi almaami ɓantaaki ka rukuu ɗon, si kala o janngaali Faatiha, so o habdiri o tawtii mo ɗon, ɓe turodii, ɓe ɓantodii, haray nden darnde ɗon o kontanaama nden darnde ɗon. Bal kanko ɓaawo ɓaawoojo on, janngugol Faatiha on wonaa farilla e hoore makko. Hay si tawi kaka suuɗetee, wonaa farilla e hoore makko, so o janngaali, hay si kaka suuɗetee, julde makko nden haray no selli. Ɗum fillaama e Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu e sahaabaaɓe woɓɓe goo. Fii kala haray no yiɗaa, no rerɗinaa moƴƴi, ko sunna tentuɗo, on tigi janngugol Faatiha on, tentinii si tawii almaami on suuɗay jannde mum nden. Naam. On jaaraama, albarka lo e ngendi aljanna. Amin. Naam. Min udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. Ɓe numéro mum sakkitori ko. Oy, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On njaaraama toon, on njaaraama docteur. Lanndal ngal ko yowiti, so tawi haray ɗo nande lam, mi alaa juutinde. Ko so tawi woni goɗɗo, hara on tigi no anndi, on tigi on gollirde on ko beere woni gollirde. Jooni noon hara, jooni mi ƴetta wano min ɗo fiyo laabu, wano min jooni hara miɗo gollirde beere, ka mon golle ɗon ko beere gollirteɗon. Jooni noon miɗo anndi goɗɗo wonɗo gollude ko dagi, kanko alaa gollirde fennoɓe. Jooni noon miɗo faalaa yo men hawtitu men waɗida business ji. Maanaam hara kanko emo gollde goɗɗum, miɗo faalaa ƴetde mbuuɗi an ɗiɗi mi heɓata ɗa, mi tawtida e makko. Men hawtinta, men gollida. Haray ɗon no gasa, kanko emo anndi noon min ko mi woni gollude kon ko beere mi woni gollude. O haɗi lan kono mi accaali. Ka mi woni gollude ɗon, mbuuɗi an ɗin, ko beere woni iwde. Ko ka beere gollirte mi woni gollude. So tawi ngal ka haray ɗon miɗo waawi, haray ɗon kanko si mi tawtiima haray o alaa bakkaatu e muɗum. Tawi lanndal ngal faamike. Sa filliti kaare no ɓeydi moƴƴude. No woodi toon ko mi faamanaali moƴƴi. Mi fillita. Ok, mi laɓɓina. Ok, jooni mi ƴetta wano maanaa muɗum, min miɗo gollude, ko ga mon golle ɗon ko ga beere woni. Maanaa muɗum ko e disco maa ko e bar, ko ga beere woni. Ko menen sarsitata si arii beere nden, kon si yeeyaama kadi ko e ɗum ɗon men ƴettata e men yoɓee. Bon, jooni noon miɗo anndi goɗɗo, on ɗon kanko alaa gollude ɗum ɗon few, kanko ko nokku goo woni gollude ga laabi, o woni heɓude mbuuɗi. Jooni noon mi faale men hawtindir, men waɗa commerce, maa ɗum men waɗa golle goo laaɓuɗe. Kono kanko noon himo anndi min ko mbuuɗi an, min ko e beere, affaire beere mi woni gollude. O haɗii lan, mi accaali. Jooni haray min, haray si mi tawtiimo ɗon, mi hawtindiri e makko, kanko wonɗo heɓude nokku ko beere tawaaka kon. Haray o alaa ella e muɗum. Tawi lanndal ngal laaɓi. Ngal laaɓi pos. Hara ella no e muɗum. Neɗɗo o taw ƴettu jawdi makko laaɓundi, o hawtita e jawdi luuɓundi, himo anndi ndin jawdi ɗon ko luuɓundi, fii yo ɓe waɗu, ɓe investu jawdi maɓɓe ndin. Dagaaki ka on tigi piiɗɗa jawdi makko laaɓundi ndin e jawdi ndi laaɓaa. Ɗum ɗon hino harmi. Ko waɗi? Kon laaɗo maaki kon, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Allah no laaɓi, o jaɓataa kadi si wonaa ko laaɓi. Faggitagol ngol, faggitora no laaɓiri, no dagori, ɗum ɗon ko ɗaɓɓaa ɗum wonande julɗo wonɗo wo wonɗo. Kala ko tawata no yowondiri e beere, maa ko harmi, ka on tigi wallondir e on ɗon. Sabu na so o bakindiri jawdi makko ndin e jawdi on ɗon, ɓe ɗaɓɓi, haray mo jogii bakkaatu cenɗe ɗen ɗiɗino. At-ta'awunu alal ismi wal udwan, wallondirgol e hoore bakkaatu, e hoore e jaggutugol sariya Allah on. Ɗum ɗon no nder ton. Timmun ɗum, al kasbul haram, faggitagol ko harmi. Ɓay si tawii neeneeji ɗin hino harmi, tonooji ɗin kadi haray no harmi. Jooni ɓay ɓe jillindiri, hannde kadi jooni jawdi ndin wayi wasi ko jawdi neɗɗo gooto. Haray ko yaltoyi ɗon kon, ko jooni jawdi ndin laaɓundi ndin e ndi laaɓaandi ndin fof woni neene on, woni lasli on. Ko ɗin ɗon ko jibinoyi kon haray woni ko tuuni, dagaaki haray few. So neɗɗo waɗa ɗum fes, toriki Allah, Allah hono nge sawaba. Naam. On njaaraama. Shukran. Naam, docteur, ɗo kadi lanndal, ɓee ɗo kadi ɓe lanndii wonndema ɓe nanii, wo kamɓe hari noon ɓe anndaali wo heɓiiɓe, wo goɗɗo si jibinii, hara reedu o tini yana, hara noon timmaali boobo taho, wo woɓɓe innii mo haray ɗon, haray ɗum ɗo wonaa ƴiiƴam ɓesungu, wona ni jooni hara anndaaki, hara o yani kon anndaaki ko, si ko façon aaden maa hinaa. Wo haray ɓe innii mo ɗum ɗon ooti, hinaa ƴiiƴam ɓesungu ɗon, ɗum ɗon hatta ooti juula o rewa Allah. Wo har noon kanko o anndaali ɗum. Jooni noon kanko o heɓiino ɗum ɗon, kono o hari ko suumay, o hooraali, o juulaali haa o laaɓi, o fuɗɗitii. Wo jooni noon, so tawi on yewto mo ɗon, ko honno duwaagirdu? Jooni hoorugol ngol, ko yo yoɓu no haani, mo haani, si tawii mo anndi beru balɗe ko o wonnoo kon o hooraano e suumayee on. Ko juulaali kon jooni ko ɗum ɗon, parce que wo yoɓitii ko hoori kon. O yoɓiti jooni ko juulaali kon, ko ɗum ɗon maapini mo. Sabu no anndaa ɗum ɗon. Anndugol si suka ɗum ɗon heɓii mo ko ila lewru hondu woni si ɗum ɗon reedu sonnaajo yani hara ɗum ɗon tawaaka ka ƴiiƴan ɗuma. Jooni noon o waawataa hay hottagol, o hotto o annda ko wano balɗe jelu wonno ɓe o juulaano e mum ɗen ɓaawo ɗum. Ɓay ɗo ko message ɓe addani lan, mi anndaa ɗum ɗon. Ɓe jentii noon nder ga, kono Almuhimmu ɗon, ɗo no waɗɗii mo yoɓugol ɗin ɗon wagutuuji ɗi o juulaano. no farlii mo yoɓugol ɗin waqtuuji ɗi o juulaano ɗon. Wi'aaka noon yo jokkindirde o yoɓa ɗi, yo yoɓu o waɗa fana alansara futuro geeƴe subaka, fana alansara futuro geeƴe subaka, o jokka ɗum haa ka o ronki o fowto. Janngo kadi o jokka, waɗɗi janngo, haa o wi'oya moodi, ɗin balɗe ko mi wonnoo mi juulaano kon ɓuraano ɗum ɗon. Pellet, o fellita ɗon ɗon, o yondinora ɗum ɗon. Ɗen fof yo sonnaaɓe ɓen yo ɓe anndu ƴiiƴan jibingol, haɗay ɗan on tigi juulugol ɗan, haɗa mo hoorugol, haɗa mo yiidugol e moodi makko. Ko si tawii reedu ndun hay si ndu yanii, kono hara anndike ko ɓiɗɗo Aadama, yani formu neɗɗo on lannii formaade. Ɓayra ɗum ko wonata ko ɓorde lebbi 4, maa hara lebbi 4 ɗi no mankiri wano yontere ni. Ɓorde ɗon heɓi yeeso ton haray formu neɗɗo on, wiyata suuratul insaan, haray waɗi tasawwur, waɗi formike. Si ko ado ɗum ɗon, ko huyre yani, maa ko heɓɓere, ɗum ɗon, ɗan ƴiiƴan yaltoojan ɗon kontataake ko ƴiiƴan jibingol, ɗan ɗon konte ko ƴiiƴan ñaw, ɗan haɗataa on tigi juulugol, haɗataa mo hoorugol, haɗataa mo alhaaliiji ɗi fof, ko kontaa ko o laaɓuɗo. Ɗum aray yo eto o yoɓa, haa o inna moodi, ɗum ɗo mi ñawlanooki ɓuri ɗum ɗo. Allah hawrin en e sawabu. En udditanii ɓe numéro mum sakkitori ko 7597. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah, docteur, on jaaraama. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. On jaaraama noon kadi, naalaa toon? Yettude Allah, alhamdulillah, ɓe nguura nden no jam. Ah, yettude Allah buy. Yo, lanndal ngal ko yowiti e hukmu lootagol nas. Hara, yani, hara ooti no anndi fus jilla e muuɗum. Ko honɗum woni hukmu ɗum no? Haray ko lanndal ngal no, on jaaraama. Hara honɗum jilla e mum? Yani, hara ko Qur'aan o winnda, ooti jonne inna ko yo looto ɗum ɗon fii lekki goɗɗum. Hara ko non hukmu ɗum ɗon, hara no anndi fus jilla e ɗum ɗon, hara ko Qur'aana on tun winndira, yani. Ah, ɗum ɗon karamokooɓe ɓen no wi'i no añaa. Kono wi'ataake ko sirku. Si tawii ko Alqur'aana laaɓuɗo on pos winndaa nder ton, hay huunde jillaaka ton, kadi junnitaaka, waylitaaka, weñaaka. Hay no woodi woɓɓe goo innooɓe ko Alqur'aana woni ton, kono hara no jillaa ton, e imma inɗe jinnaaji no wattaa ton, maa kaatime no waɗaa ton, maa adaduuji no waɗaa ton, ɗum ɗon no harmi, ɗen naseele ɗon. Maa hara ɓe inna ko Alqur'aana on, kono hara ɓe junniti. Ano qul huwa Allahu, ɓe fuɗɗora ka kuffana ahadun, ɓe ƴetta ley ton, ɓe ƴawra dow. Ɗum ɗon kadi haray no harmi. Ko waɗi haray aslan naa Qur'aana. Si junnitaama, haray wonaali Alqur'aana. Amma si kono Alqur'aana on winndori non net, on tigi winndi, o looti. Ɗum ɗo, taabi'iina en, woɓɓe e taabi'iina en, no woodi wiiɓe ɗum ella alaa e muɗum. No jeyaa e maɓɓe Alhasanul Basri, e Ibrahima Nakha'i, e woɓɓe goo. Ɓe wii kamɓe haray ella alaa e mum, no waawi barkinorde nde wonnoo ko daalol Allah, wonaa ko tagaa. Kono ko ɓuri moƴƴude kon, Alqur'aana on ko moccitorgol ngol, no ɓuri moƴƴude winndugol ngol. O waɗi ɓay winndugol ngol jooni no nanndi, no woodi naseele goo, en anndi haray wonaa Alqur'aana winndaa ton, maa hay si Alqur'aana ton, ko naa Alqur'aana tun woni ton. Jooni non ɓay arii jillondirgol, haray accugol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. E kadi Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam kañum waɗaano ɗum. Sahaabaaɓe Nelaaɗo kadi waɗaano ɗum. Si fuɗɗike waɗde ɗum, ko yoga e taabi'iina en, ɓe winnda, woɓɓe goo winnda eno Mu'awwizatayn, e Falaki e Naas, ɓe winnda ɗum e kaydi hoy, ɓe ñobba, ɓe haɓɓa ka daaɗe fayɓe maɓɓe ɓen, fii wota gite bonɗe ɗen waɗu batte e fayɓe ɓen. Ɗum tabiti e yoga e taabi'iina en. Kono ko fewndo taabi'iina en dey, fewndo sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, min on mi yi'aali hay nokku ka wi'aa wonde e sahaabaaɓe goo ɓe waɗii ɗum. Alaa kulli, no wayi wo, wi'ataake haray mo waɗi Alqur'aana on, woni o winndu, o waɗi e kaydi, o haɓɓiti, woni o winndu, o looti, wi'ataake o waɗi shirk. Nde wonno Alqur'aana wonaa ko tagaa, ko daalol Allah. Kono haray o waɗi ko tawata accugol ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ɗen kin nasi ɗon, accugol ɗon hara naa kin ɗon on tigi looti, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Fii go'o tawa wota on tigi nanndintinno e loottooɓe naseele harmuɗe ɗen. Ɗiɗi on, tawde Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam kañum waɗaano ɗum. Naam. Naam, tan udditande hikkiiɓe ɗon, inchallah. Assalamu aleykum, ɓe maaketeeɓe Hajja Aminata. Hajja Aminata, Germany, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama koy. Alaa toon, docteur no jenti on ɗo. Awa. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam, Hajja. Jaaraama. jaaraama, na alaa to, na heefi? Eyi, alhamdulillah. Bela nda mi faala on lanndaade ɗo. Awa, Bañan Technologie no salmina on ɗo. Awa, amin je. Assalamu aleykum, docteur. Aleykum salam, bisimilla. Awa, docteur, haray ɗo mi faala lanndagol on ɗo, si min e paykun am yeddotiri ɗo fii juulugol. O inni, min ni mo, si goɗɗo juulaali, haray ko ɗum o waɗetee. Sa ƴeeƴi mo yo juulo, o salike juulugol, haray ko ɗum sariya on wii mo. Min ni si goɗɗo, kono tami répondude. Naam. Kono lanndal ngal. Faamaali koy. Lanndal ngal. Addi o mi lanndal ma. Docteur, ko kanko e paykun makko yeddiri ɗo, ɓe hari ɓe noddi lan, ɓe lanndike lan wo. Mi inni si goɗɗo woni haa o acciti, ko honɗum duwa warde julɗo? Si goɗɗo woni haa o acciti juulugol, ko honɗum o duwa waɗeede? Si goɗɗo woni haa o inni hannde kadi, safe o jeejaama yo juulo, o jaɓaali. O acciti juulugol ngol, ko honɗum o duwa waɗeede? Ko ɗum ɗo woni lanndal ngal. Mo tawi ko neɗɗo helli, nani, jooni ko sariya Islam wonno e wolde, wonaa ko wona e waɗeede kon fewndo ɗo. Lislaamu on ko wi'i, si tawi julɗo, wonnooɗo julɗo, yahi haa o acciti juulude, o juulaali, ɓe wi'i yo o muññane, wano Imam Malik kañum ko wi'i ko yo o muññane haa waqutu loro on ɗon feƴƴa. Bi maanaa jooni o juulaali fana. O wi'i o juulataa fana, o sali. Ko yo o jeeje ɗon haa sakko ka naange muti ɗon. Si naange muti, o jaɓaali juulude, kanko Imam Malik o wi'i ko yo on tigi ware. Luttuɓe ɓen, wano Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe wi'i ko yo accane balɗe tati. Yo tore, o jeeje, yo o yiltito ka Lislaam, o juula. Sabuna mo juulaali ko woni keefeero. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ko woni hakkunde neɗɗo on e keeferaagal ngal ko julde nden. Mo acci julde nden, hara woni keefeero, ma woni shirkoowo. Nokku o wi'i, aadi wondi hakkunde amen e maɓɓe ndin ko julde nden. Mo acci julde nden, hara woni keefeero. Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, o inni, yeeso sahaabaaɓe ɓen fof, o inni mo juulaali, haray o maraa geɓal ka nder Lislaam, hay huunde. Ɗum ɗon, sahaabaaɓe ɓen fof hiɓe fottani ɗum, ko waɗa ɗum ijma. Jooni non, ko o muññantee kon, ko wi'aa yo muññane kon, ko selli kon ko balɗe tati. Yo muññane balɗe tati. Si o jaɓaali juulugol ɗen ɗon balɗe tati, hay si mo qirritii wonde hii julde nden no waɗɗii, kono o wi'i o juulataa, ka Lislaamu ko yo ware. Ɗum ɗon kamɓe fottani wonde ko yo ware. Ko ɓe yeddondiri, est-ce que ko o wara, ko o julɗo wara, ko hidde o warira, wano so tawi goɗɗo waɗi zina, o waraama, kaa ko keefeero wara. Ko ɗon ɓe yeddondiri, kono kan yo o ware on, ɗum kan ɓe fof ɓe fottani ka Lislaam. Si on tigi juulaali, hay si mo qirriti wonde hii julde nden ko farilla, haray ko yo ware. Abu Hanifa no sorti e maɓɓe dey, mo seli e maɓɓe, o wi'i kanko, ko yo on tigi soke, o lette, o tilfe haa o juula, ma haa o lutta e muɗum. Kono naa yo on tigi ware direct. Kono luttuɓen fof, bil ijma, ɓe fottani wonde haray ko yo on tigi ware. Na anndaa si laaɓi. Salamu aleykum. Awa, docteur, on jaaraama. Albarka, ɗo yoɓi ɗon ko moƴƴude e njoddi. Awa, awa, shukran. Barakallahu. Mi udditana hikki ɓen ɗo. Naam, assalamu aleykum. Mi udditanii ɓe numéro mum sakkitori 08 62. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi, jam, jam. Jam tun, docteur no jenti on ɗo. Ah, docteur, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, na alaa toon? Jam tun ɗon e jam. Yettude Allah, alhamdulillah. Awa, min ko mi faalno hari lanndaade, mi heɗitike fii ka jawaabu fii kellefuyee on, kono mi faaltaaki fof an, fof e mum. Haray jooni mi ƴetta misal. Jooni walla wa jiwun kun so heɓii 12, hara o heɓii leeɓi laɓorɗi, lanceti dogi, yani, lanceti dogi e mum, kono hara o yiyaali farilla makko on. Haray o kontete fayin hellifaaɗo? Si woni leeɓi ɗin ɗi ɗuuɗi moƴƴi, ɗi njanɗi, ɗi juuti, ɗi ɓawli, haray o kontete ko hellifaaɗo. Si tawi ko leeɓoy seeɗa, haray o kontaaki hellifaaɗo taw. Ka gorko on kadi wa kazalika, on non kadi hay so hoyɗitaaki, si tawi ɗum woni kan kadi ɗi ari, haray ɗon o naati e mum. Eey, sabu Nelaaɗo ko ɗum o wanno maande nden fii ko Banu Qurayza ɗa, e daɗooɓe ɓen, acciteteeɓe ɓen e nanngeteeɓe ɓen. Ok, jazakumullahu khairan. Wa iyyak. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, docteur, ɓee ɗoo lanndii wo wona ka leyɗe gaa wona sonnaaɓe ɓen nii, si wonde si mariage waɗii haaju, hara sonnaaɓe ɓen fof fotta e salle, hara ko sonnaaɓe tun fotti ka salle ton, wo fijee ton non, ɓe waɗa théâtre, kono hara naa e jalkutugol Islaamu, hara ko théâtre fijugol nii tun jala hakkunde maɓɓe sonnaaɓe ɓen. Wo woɓɓe non inni ɗum ɗon dagaaki, wo ko honɗum maakuɗon e ɗum ɗon? Min, mi yaari wonde hara ɗum ɗon ko ella, si tawi ko sonnaaɓe ɓen tun feere ɓe waɗi théâtre, tawa naa awmagol fii Lislaamu on, naa sabutugol Lislaamu on few. So waɗi tun fii no ɓe kirɗira hakkunde maɓɓe no dagii. Ñande mariage on no dagii ka ɓe kella, no dagii ka ɓe ama, so taw tun hara worɓe reenaaɓe. E ko dagii e peera kon, e dagaaki e goɗɗum goo, e fewndooji goɗɗi goo, tummbondire goɗɗe goo, si wonaa e peera tun. Ɗum ɗon no dagii ka ɓe tappa e paanihoy maa koroy maa ɓe kella, ɓe ama, ɓe holla welo wel. Ɗum ɗon haray no dagii, ella alaa e muɗum min on kon fodde ko mi anndi kon. Naam. Naam. Lan uddita lekki ɓen ɗon. Numéro mum sakkitori 64 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa jama julɓe on toraama jogagol téléphone ji mon ɗi yandi sabi Allah na ɗum si min noddi nde wootere haray min feƴƴe ɓay yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Naam, docteur no jenti on ɗon. Awa, assalamu aleykum docteur. On jaaraama, haray miɗo mari ɗon lanndal. Wa aleykum salam wa barakatuh. Awa, bisimilla. Naam, haray ko fii amen menen sonna ɓen, haray alhamdulillahi no woodi e amen buy faamuɓe, kono no woodi woɓɓe goo kay. Sa wowli ɓe innay haray ɗum fayda ko naamu e aarabu ɓen. Jooni haray ko wano menen sonna ɓen haray no woodi buy e amen faamuɓe wano ɗoo ni woɓɓe si tawi woni goreejo moodi mum arii ka suudu, haray ɓe waɗidanay ɓe ñaametee ɓe fow. Ɓe hawtida e nokku ngootu woni goreejo moodi ma ar ɗon, kañum e ɓeyngu mum e ammo tawi ton on si tawi an tawa ɗon kadi a jaɓi, hara kamɓe ko ɗum ɗon woni ɗuma maɓɓe on. Jooni non haray wano woɓɓe amen no faami, kono woɓɓe kadi faama. Haray jooni non, ko honɗum haray wasiyiɗon men e ɗum ɗon menen sonnaaɓe, wano ɓe anndaa ɓe mbaaray buy nokko netti no jenti haray. Ko lanndal an ngal woni ɗum ɗon, si Allah jaɓi. Haray on jaaraama. Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. On jaaraama, onon kadi yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, ɓeyda en faaminde en fof. Haray anngal faamu diina kan wonaa onon sonnaaɓe ɓen tun, wonaa onon tun woni faama, buy hara faama diina kan. Worɓe ɓen men, no woodi worɓe buy ɓe faama diina kan. On anndi, enen ɓurɓe ɗuuɗude e men ɓen, diina kan ko ɓay tun no fini tawi. Fini tawi mawɓe ɓen no juulude, mawɓe ɓen no hoorude, wi'aama ko ɓe julɓe, kamɓe kadi ɓe tokkike ɗon, kono fayda anndugol tigi tigi ko honɗum woni lislaamu, ko honɗum lislaamu on ɗaɓɓir ma an julɗo on, ko honɗum lislaamu haɗu ma, buy anndaa ɗum. Alhamdulillah, jooni Allah waɗi aduna on udditike, jooni buy rerɗi jooni fii janngugol ngol. Kono haa jooni no woodi luttuɓe haa jooni ka niwre to, taway ɓe waɗaa lislaamu, janngol lislaamu on ka programme ji maɓɓe. Haray ka lislaamu, alaa wiigol ɗum ɗoo ko aarabe ɓen, ɗum ɗoo ko ɓale ɓen, ɗum ɗoo ko portoɓe ɓen. Ko yamiraa kon fuu, fof no fota e mum. Ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko nelaa ko e yimɓe ɓen fuu. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ko nelaaɗo, ko yurmeende fii tagoore nden fuu. Jooni non, enen aadaaji men ɗin, fayda, hono culture portoɓe ɓen ariino fayda yewi aadaaji men ɗin, ƴetti place aadaaji men ɗin e diina men kan. So wonaa ɗum, law law nun hari heedoode no woodi hakkunde gorko janano e debbo janano, ɓorde ka meɗen Fuuta. Ko ɗum waɗi, si gorko fottiino e debbo, hara ka buruure, o faalaama lanndaade mo laawol, ko laawol honngol ɗoo mi yaata e misiide kaariire, maa hoɗo kaari on. Ko suddiɗon inneno awa leggal, on yettooɓe ɗon haray, si ɓe yahii haa ɓe yi'oyi ɗate cele, ko yo ɓe serir ka junngo maɓɓe ñaamo. Ɓe yahii ɗon kadi haa ɓe yi'oyi kadi ɗate ɗen selii, ɗon kadi ɓe jokka ka senngo nano. Haray si ɓe lumboyi cankun kun, ɓe ƴaway ɗon tun ɓe hewta ka misiide. Ko ɗon woni misiide kaarire. Leggal a yetto ɓe ɗum nani. O anndi tawi wi'aama jooni hay ɗon nayi ɓe jaaɓondiri yewtere nden ko leggal ɓe fawoyta e muɗum. O anndi hari heedoode no woodi hakkunde worɓe ɓen e sonnaaɓe jananɓe ɓen. Ko ɗum waɗi on tumaati hari heɓirgol, wi'ugol debbo heɓirii ni fattu. Hari ɗum ko nanirtee ɗum par misiide, misiide. Ɗum hara wonani zamanu ko neeɓi a nanaali ɗum, si nanii ni hee e misiide kaari, nokku kaari, hoɗo kaari, wo debbo no heɓiri ɗon ni. Kono jooni ɓay ukkondiraama, si jillondirii tun, wallahi jallay, si jillii jallay. Haray ɗum dagaaki few ka wi'ugol ko ɓay ko pinal, ɓay ko o zamanu ɗo, ɓay ko nii, ɓay ko kaleɗe porto wonɗen, ɓay ka gorko arda e ɓeyngu muɗum, o ara ka gorko goo tawata ɓeyngu makko ko janano e on gorko ɗon, ɓeyngu on ɗon gorko kadi ko janano e makko, ɓe fof ɓe hawta, ɓe hawta nokku ngootun ɓe ñaama, ɓeeɗa oɗa serwa oɗa, oɗa serwa oɗa, ɓe jooɗo fof ɓe ñaama nokku ngootun, ɗum dagaaki few. Ngal pinal ɗon ko pinal ngal tawata Lislaamu jaɓiraano few. Ko haani kon, sonnaaɓe ɓen ɗiɗo, kamɓe ɗiɗo ɓe yaha ɓe serwa hoore maɓɓe, ɓe yaha ɓe jooɗoyoo nokku goo e taabal maa e chambre, worɓe ɓen ɗiɗo kamɓe kadi ɓe serwee, ɓe wona feere ɓe ñaama. Ko ɗum woni ko haani kon. Jillondirgol ngol no addude ellaaji moolnaaɗi, enen tigi ɗi reenuɗen. Woɓɓe ko kañum woni e addude albalaawu on, albalaawu on ko bonnata galle mum ɗen, addana hoore muɗum. No woodi buy wiyooɓe kañum no janngi culture porto, awa no gollude e birooji musee kaari, ƴettoya musee kaari, weldiɗɗo muɗum, awa mo gollirta, ara adda e muɗum e ka galle muɗum. Présenta, adda ɓeyngu muɗum, présenta awa ko madan on ni. Awa présenta kadi ɓeyngu mum, o gorko awa oɗo ko weldiɗɗo an, ko menen woni e gollude nokku gootum, awa meɗen naɓidi, meɗen ɗumanni. Awa debbo on, o moosa ɗon, o addana ɓe ɗon thé, o adda jus, o ɗumanno. Gorko on wonde hara ko yettesoojo, o leppito haa o ta moodi, o jirra ono yeɓɓiye. Awa no gasa hara on gorko arɗo, hara ka darnde e ka ŋari, imo ɓuri jon galle ɗen. Debbo on kadi no arana moodi, aɗen hara moodi, aɗen hara no fotayno wano o, no labirano wano o, no rawnirno wano o. Ndaari o no rawniri ñiiƴe, ndaari o no moorori kinal, ndaari, ndaari. Seytaane cuɗa ɗon, seytaane koko harmina kon, seytaane ɓurata labinande goɗɗo, lewñinana mo. Ɓe wi, "Wa ahabbu shay'in ilal insani ma muni'a." Ko ɓuri lewñude e neɗɗo, ko ɓurata mo welde kon, koko haɗa kon. Ñande goo tun, on ɗon Monsieur Sow, si aroy ɗon tawi Monsieur Bari alaa ton. O salmini, "Bonjour, ça va?" Monsieur Bari alaa ga, kono asseyez-vous, soole ɗon, jooɗe. O jooɗo ɗon ɓe yewta. Yaho yaha, yimɓe inna ha, ene, Monsieur Sow on aduna ko, Monsieur Sow no ara ɗo ko sukki dey. Honɗum? Imo ara ɗo? On annda, ɗo dey, ɓe ara ɗo tun ɓe watta baafal ɗo, min faamanaali muraadu mum. Donc, hatta ɓe ukkondirino. Donc, ɗum no waɗde moƴƴi non, haray ko haani kon yo heedoode wonu hakkunde worɓe jananɓe ɓen e rewɓe jananɓe ɓen fii kala. Haray, awa, fewndo ɗo fewjooɓe ka leydi ɗo ɓen, ɓe Allah waɗi fewjoore nden e juuɗe muɗum fewndo ɗo, ɓe haɓɓitaaki ɗum wona. Ko yo jillondir, ko yo mik, hay ka lekkolji, ko sagata on e jiwo on, ko ɓe bakondir. Awa, yen reeni noon fewndo ɗo, si woni o riɗi hakkunde ko bonnetee kon e ko bonnata kon, si tawii ɗum ɗon no jillondiri ñande o ñande, no jiirude, no joldude, no ƴawrude. Ɓe nganndi haray ko ko woni fewndo ɗo kon, ko ɗum wonata. Fii kala ɓe addii ko haɗata rewɓe ƴettugol reedu, ɓe addii piiji ɗin fof, pikkirji no woodi, comprimé ji no woodi, appareil ji fixé ɗi no woodi, no woodi ko watte ka juuɗe, no woodi ko watte nokkel ɗin fof, kono haɗa ɗum rewɓe jiwɓe no ƴettirde deedi gauche à droite. Ko tawde hino jillondiri, no ukkondiri, hara ɗum ɗon wonaa ko haani few. Neɗɗo ko ɓe janngen diina men kam, faamen diina men kam, ɓay na en luttay ka aduna ɗo. Si tawi neɗɗo ngo janngaali diina kam, ko faami diina makko, ko honno rewirta Allah? Mo wii hulay Allah, o janngaali, hara o ɗayni hoore makko. Yo Allah hawru en e sawaaba. Jazakumullahu khairan. Naam, docteur. Ɓeeɗo kadi ɓe lanndi wo wondema wona menen wonɓe ɓen ka leyɗe gaa, wo haray worɓe buy ma sonnaaɓe buy, haray innay kañum e moodi mum yo ɓe yahu ɓe seedeya ka laamu. Ɓe yaha ka laamu ɓe inna ɓe seedi, kono noon haray na ɗum ɗo woni ka anniyee maɓɓe, haray kono ɓe wallire seeɗa, ɓe yoɓa kala maɓɓe feere, ɓay hara gooto sino gollude haray yonataa ɓe. Wo noon woɓɓe inniiɓe, no woodi e hadis ko Nelaaɗo inni, ka dewgal sama kala mum ko soobe, soobe mum ko soobe. Wo kono woɓɓe kadi inniiɓe o e ɓay haray na ka commune ton dewgal ngal huma, wo ɗum ɗon fii ɓe yehi ɓe inni ɓe seedi ton, wo waawataa haray helude dewgal ngal hakkunde maɓɓe. Kono hara ɓe inni ka laamu ɓe seedi, kono hara ɓe wontidi, ɓe jiidodude, kono hara hannde kadi si ɓe yehii ton, hinaa ɓe moodi e ɓenngule goy. Wo kon ɗum woni ɗum ɗon kadi. Tawi si ɓe waɗii ɗum ɗon, haray ko tigi ɓe seedi ka, haray ɓe seedaali. E ndaa si faami. Naam. Mi faamike moƴƴi noon. O anndi ko wi'ugol ɓe seedoyi ka laamu, kono awa ɓe seedaali ka luumo. Ani ka galle toon ɓe seedaali, kono jooni ɓe yaha ɓe seedoya ka laamu fii, awa debbo on inna alaa moodi fii no laamu ngun wallitora ɗum, gorko on kañum kadi. Sifo wano ɗum. Ɗo ko selli kon, ko Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki wonde cergal, soobee muuɗum ko soobee, sama kala mum kadi ko soobee. Si ɓe yahii ɓe winndoyii ka commune, awa, gorko on wi'i, "A, oo ɗoo ko ɓeyngu an nun, kono jooni men sertii, mi accitii mo." O wi'i, awa, debbo on wi'i, "Way min kadi o mi faalaaka wonde makko, hari ko moodi an, kono jooni mi faala yo on senndu men." Ɓe wi'i, "Awa, men senndii on." Ɓe winndii, ɓe siiñi, haray wonii accitannde, wonii cergal. Ɗum ɗon fii ɓe fiɓaali ɗum, maa ɓe anniyaaki ɗum, ɗum kontataake few. Jooni non, haray laawol no ɓe sortorta ɗon non, no woodi kadi. Si tawii ko laawol aranol, e hiɓe serta, hari ɓe sertaani haa hannde. Si ɓe yahi ɓe winndoyi ɗum ka commune, so ɓe artu ka suudu tun, gorko on inna, "Awa, en sertoyi to, kono jooni mi artirii ma." E nder edda on, ka accitannde aranere e ka accitannde ɗimmere, gorko on kañum e debbo on no waawi moƴƴintinnude, ɓe ruttondira, hara dewgal humaaka hakkunde maɓɓe, teŋe waɗaaka, hay huunde hakkunde maɓɓe tun. Kono non ko gorko on ko yo waɗu seede wonde accituno o kono artirii mo. On haray si ɓe waɗii ɗum, ɓe hewti ka suudu tun, o inni jooni, "A, tigi tigi on, ko goonga ɗo en waɗiri fiino ɗum ɗo marsila woni jooni accitannde, kono jooni mi artirii ma." Hara yella alaa, ɓe kontin dewgal maɓɓe hakkunde maɓɓe ton, ka gunndoo ton, e to laamu ngun no konti wonde ɓe serti, kono on haray lislaamu on senndaa ɓe. Hay o artirii mo. Kono non ngal ɗon ko konteteengal dey, si wi'ugol naatol ngal humanoo, dewgal no huntee ka ngal humaaka. Wonaa ɓe haraka ka ngal humaa ɗon tun, hara ko ɗon kadi ngal huntetee. Yo Allah hawndin e sawaaba. Haray ko yimɓe ƴoƴan ɗum, si tawii wonii obligatoire, tawi ɓe sertoya ka commune, ɓe sertoya ka laamu, si ɓe sertu tun, si ɓe anniyii kontinde dewgal maɓɓe ngal hakkunde maɓɓe, dewgal sellungal ngal, ɓe arta tun, ɓe ruttondira. Gorko on inna jooni haray min en jooni en moƴƴintinni, a wontii ɓeyngu an kadi. Ɗon haray gasi, haray problème o alaa. Naam. Ah, naam, mi uddita nde hikkiɓen ɗo. E ɓe naatirɓe email ɗo, Binta Ba. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya, la mari ɗo lanndal, haray ko yowondiri e golle fii gaa. Haray ko no goɗɗo no gollude ni ka maison de retraite, ka worɓe nawyuɓe ma paykoy, kono hara ko nawnuɓe, naa yimɓe wonɓe normal. Haray noon hara noon ɓe ɓorti moodi haa laaɓi, parce que a yi'ay awdi maɓɓe on. Haray ko honɗum sariya Islam inni ɗum ɗon? Haray no dagani ma ko waɗa ɗum ɗon, ka haray no harmi? Haray ko ɗum woni lanndal. Fillite no ɗuɓanaare, taƴude. Min ni haray ko wano Europe ka, wano ka maison sociale ji yimɓe ɓen ka ɓe waɗoyta ɓe ton. Naye ɓen yani. Naye ɓen hay koyte ton. Hara noon on tigi no janngi gollugol ton, jooni noon o yaha gollugol ton, kono so a yahii ton, a lootay ɓe, a jonnay ɓe ñaametee, a jonnay ɓe lekki, sifa ɗin piiji. Haray noon ko sariya Islam on, ko honɗum inni fii haray lootugol ɓen ɗon, ɓaa haray ko worɓe jananɓe? Haray no dagii ɗum ɗon, kaa haray dagaaki? Yani debbo on loota beeraawo on, e on no wiyetee sagata on lootoya yummiraawo on. Hii, hii, ko noon. Ɗum ɗon banndiraawo ɗum dagaaki. Ko ɓuri fanɗude kon kam bete, si tawi hara ko rewɓe ɓen, hara ko yo jiwo on yo looto yummiraa on, tagata on lootoya beeraa on, haray bete sinda ɗum ɗon. Kono kala siri taw yi'ugol awra on tigi on ni tun haray no ɗumanni. Kono ɓay woni jooni ko nayeɓe ɓe waawanta hoore maɓɓe, jooni no wi'e jooni ko woni darura, woni obligatoire. Kono yo taw hara ko jinsu on looti jinsu on, maanaa worɓe ɓen yangano worɓe ɓen, rewɓe ɓen yangano rewɓe ɓen. Kono si tawi yiltondirii ɗon, haray moƴƴaali. Ɗon haranaa ko haani. Ok, haray noon kadi koye debbo on no loota rewɓe ɓen kadi, ko wondi kadi hara mo loota worɓe kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray docteur en ɓe yalti ka ligne. Awa, men ari. Ah, naam, docteur. Awa, tokkike ari nane taƴi. Naam. Naam. Hari oɗo ngaynidi e oɗo? Ah, almuhimmu ɗon, si tawi woni ko rewɓe ɓen woni lootude rewɓe ɓen, haray no sindi. Worɓe ɓen kadi loota worɓe ɓen, haray sinda ɗum ɗon. Kono ɗon ti heɓi nokku goo haranaa ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Amma yo on tigi, yo worɓe ɓen lootoy kikalaaɓe ɓe, e no yummiraaɓe ɓen. Haray haranaa ko haani, ko haani, ko haani, ko haani, ko haani. Awa, gasi, jooni mi udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe naatuɓe ɗo email. Assalamu aleykum. Waleykum salam. Awa, hittineeɓe. Haray ko lanndal mi mari ɗo, ko anndugol si o mooritagol kañum tun si no moƴƴi e si naa ko duwaa. Mooritagol? Alaa heɓude ko mooralan, ko min woni mooritaade, hari ko anndugol si no daggi e si duwaa. No dagii mooritagol, ella alaa e muɗum. Yimɓe meɗen ɓe innay o si on tigi mooritike, ɗin ɗo morɗi o juulirtaaɗi, kono alaa dalila e nokku. Moorito naa ella hay fus alaa e muɗum. No dagii nani? Awa. Sa ɓeydu tun sukundu goo e hoore sukundu maa ndun. Oh, naam. Naam. Docteur, ɓeeɗo kadi maaki, ɓeeɗo kadi inni wonde manna, ko sonnaajo wo hari ko ɓe maɓɓe hiɓe ɗuuɗi kamɓe innde, inneteeɓe innde wootere nden tawi no ɗuuɗi, kono kanko ko so o yetta. Jooni noon ko association maɓɓe kamɓe iwɓe ɓen hoɗo wooto innde ɗen har no ɗuuɗi. Jooni noon kanko o inni yo ɓe noddu mo, e innde makko nden ɓe takki ɗon yettoore moodi makko nden. Jooni noon wo ɗum ɗon ƴawi moƴƴa noon ko ɗum ɗon tun jooni o wona noddireede. Wo noon goɗɗo inni, o duwaaka ƴettude yettoore moodi makko nden, ko yettoore ben makko nden o ƴettata. Jooni noon wo so noddiraaka nden ɗon innde yimɓe ɓen fayda anndata. Jooni noon wo aaninii mo haa o anndaa ko o waɗa. Ko waɗa ko yiltugol, sansugol, no ɗum ɗa lolliri noon, ɗum ɗa kadi no waawi lolliroode noon. Yo winndu e ko waɗa ka email makko, o waɗa ka Facebook makko, o waɗa nokkel ɗin fof. Jooni hari ko nde yettoore ɗo, hari innde an nden no bakkida e yettoore moodi an nden, kono mi taw lislaam on, o jaɓataa ɗum. Jooni noon wiyee lan kaariijo Sow. Yahay haa o anndoyee ɗum ɗon kadi. Piiji ɗin fof ko ekkitagol, ko eltugol, ko saakitugol. Annde saakitugol piiji ɗin naa ko metti fii. O warni yimɓe message ji, ka tumbondire, o yeetike ɓe awa ka tumbondire, awa jooni dey ko nii mi innetee. Ɗum laaɓay. Aray ko ƴettugol yettoore moodi muɗum, baka e muɗum, ɗum ɗo ko aada porto ɓen lislaamu jaɓaa ɗum. Lislaamu jaɓaa askintinnagol harana e gorol mum ngol. Askintinnataake sinaa e gorol on tigi ngol. Jooni noon enen asko on ɗo no jeyaa ko maaninta wonde ko e ngol gorol ɗo on tigi jeyaa ɗe yettooje waɗaaɗe. Ara yo eto haa o itta ɗum ɗon few. Yo Allah hawnu en e sawaaba. Waleykum salam, naam. Salamu aleykum. Waleykum salam wa barakatuh. Awa, min lamar ɗo landal. Haray ko goɗɗo landi lan ko o inni ko nande toon? Eyi, ila nande. Eyi, eyi. Min ni honde makko woɓɓe landi lan ɗo, ɓe maaki honno ko goɗɗo goomu ɓe weldi moƴƴa non ñawliiɓe. Wo non hari ñamaande nde winda e nde winda hari. Ñande goo non iɓe jooɗi iɓe ndaara ɗon kay, ɓe ndaara ɗon ɗuma ko winda ɗon ko ɓe ñawliiɓe ɓen ko winda ɗon. Ɓe yii innde goreejo maɓɓe mo ɓe weldi on. Après, ɓe anndi ɗum ñamaande, ɓe haaldi, ɓe inni noon jooni ara ɓe noddude mo ɓe weldi on, ɓe anndintina mo. Wo ɓe anndintini on inni o haray kanko o hoolaaki wondema ɗum, o hoolaaki mo ñawliiɓe. Ɓe maaki noon haray ɓe faala anndugol ko honno ɓe gerdata si tawii ɓe duwaa kontingol ɗon, ɓe lanndoo mo, ɓe lannditoo mo fii mbuuɗi maɓɓe ɗin. E ko honɗum haray kamɓe ɓe waawi waɗugol, kamɓe e ñawliiɗo on? O jooni, si tawii woni ɓe pellitii ko goonga, wonde himo ñawlii, ko ɓe yii ko winndaa ɗon kon wonde ko goonga, ko pellet wonde ko kanko ñawlii ɗum ɗon, ɗon haray ñamaande nden tabiti e hoore makko. Ko honno ɓe gerdata? Ɗum ɗon ko kamɓe anndi. Si ɓe naɓay mo ka laamu, maa ko honno ɓe, no ɓe gerdata haa ɓe hetta, maa ɓe muññoto. Kono noon ko ɓe heɓa pellet yaqiinan wonde hii ko goonga, o no ñawlinoo ɓe, o yoɓaali kadi. Ɓay no waawi wonde hara o ñawlino, ɓay neeɓii hara o yoɓiino, ɓe ronka montude ka ɓe winndi ɗon. Kono si ɓe fellitii pellet, o ñawlino, pellet, o yoɓaali kadi haa jooni, haray ɓe jogii haqqe e ƴantugol mo, ɓe jogii haqqe si o, ɓe faamondiral hakkunde maɓɓe, ɓe naɓa mo ka laamu. Naam. Awa gasi. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum. Yo. Naam, mi udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. Assalamu aleykum, Oustaz Ousmane, Philadelphia. Assalamu aleykum. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa barakatuh. Assalamu aleykum. Ɗo e jam? Jam tun alaa toon, no hay fi ɓeynguure nden? Alhamdulillah, ko miñam mo Turku o. Naam, docteur, ka lannditagol ka ɓe yewɓe seeɗa ka laamuɗaa, mi faala lanndaade ɗon jooni non. Mi sikkino e hadis ka Nelaaɗo maaki, "Iyyakum wal kadiba." Jooni ɓe yehi ɓe yettike gouvernement ɗa ɓe seedi, ɓe anndi ko fenaande. Ko honno ɗum ɗon kadi Islam wi'i ɗon kadi? Haray ɓe jogii bakkaatu, yo ɓe tuubu, ɓe toro Allah, yo Allah yaafo ɓe. Fenaale ɗen kan ɗum no jokka bimbe kiikiiɗe. Kono jooni ko fii dewgal ngal wonde nge wiide haray ɓe waawi moƴƴintinneede dewgal ngal e on noone ɗon. Fenaande ko ɓe feni kon, ɓe toro Allah, yo Allah yaafo ɓe fenaande nden. Naam. Jazakumullah khairan. Mi acci toon, continue ɗon, naam. Jazakumullah khairan. Wa iyyakum, barakallahu fik ya Cheikh. Eey. Docteur, ɗon noon ɓiɓɓe heɓaaɓe ɗo wo kadi haray wona ɓe alaa baaba goy? Ka laamu, ɓe alaa baaba ka laamu, kono ɓe mari baaba ka lislaam. Ah, ok. Ah, on anndi wonɗo ni, docteur? Fayda mi annditaali to ngon. Yo, ayi ɓay ella alaa ko inneteeɗo Baylo wonɗo Chicago. Anndi ɓay, ay, ɓay ɗan adde jonde dollarji ɗin, anndi ka menen ka dollarji ɗin wayri ware men, mi yejjitay on tigi koy. Oustaz Baylo, to naala. Eyi. To naala e maaɗa, ɓeynguure nden no e jam, fay koye maa koy. Fof e jam, alhamdulillah. Machallah. Ono, koto an ɗon, Mama Saliou. E fof e jam, alhamdulillah. Eyi. Eyo, eyo, moodi, o anndi meɗen mo compagnie ha, men no noddude toujours. Adde kadi dola, on tumati men nodda, men ɗi hewti. A gasi mi jonne ɗi haa e laawol kisal, ɓe hewtinaali on ɗi. O, jooni na ɗi ɗo nokku goo. Jooni mi ka compte am bugotoɗon ɗi. Na laawol kisal to few. Ko laawol keɓal. Allah, Allah, jooni mi yettita e maɓɓe, min no ɓe artirɗi. Mi waɗa ɗi ka compte, inchallah. Jazakallahu khair, barakallahu fik, Seydi Baylo. Amin. Ɓeɗo kadi woɓɓe marɗo landal. Bisimilla. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, landal an ngal, ko woni menen karon ko buyno ma ka wonde, sa ari ka juulugol, ka juulirde, a tawi ɓe juuli, ko tawɗa ɓe ka tokkita ɗon, kono ko ya kontu wonde, ko ɓuri moƴƴude ko ya waɗde ɗon darnde ma arande. Jooni noon, par exemple, sa ari a tawi noon ɓe juuli ɗiɗi ka fana. Jooni noon ko heddi, ko ɗiɗi je sakkitte ɗen heddi. Jooni noon, si tawi noon ɓe juuli ɗiɗi je ɗen, jooni ko ɗiɗi heddani ma jooni. E a immike jooni juulugol ɗen ɗon ɗiɗi je. Jooni ko ya ɓayara an heɓaali to kadi, to la heɓaali to Fatiha e simoore. Ɗa noon ara jooni, ko ya continue ɗon sakki, aray ko ɗen ɗon gonta sakkitorde ɗen. Ko a waɗi ɗa ara ɗen, ɗe ɗa waɗa sakkitorde. Jooni aray an a heɓaali to haray simoore fof. Jooni aray nde sakkitorde ko ya janngu tun Fatiha tun juula ka, ko ya wattu simoore ɗon. Haray ko ɗon landal ngal. Ko bi maana ɗon si tawi no e ƴettingol konngol ɗon wonde haray ko tawɗa almaami juulaali kon, a tawti ɓe ɗon on juuldi, ko ɗum yo wonu fuɗɗoode julde ma nden. Haray ɗon kadi Woni jooni ko ɗen woni sakkitiiɗe e julde maa nden. Sakkitiiɗe ɗen, ɗe waɗantaake simoore e hoore Fatiha on. Ko Fatiha on tun, ɗum na ella kadi hay huunde. Ko on ɗon hadis ɓuri sellude. Ko kan lan maaki, "Wa ma fatakum fa atimmu." Ko tawi laawike on kon timminoye e maho ɗon. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude edi fagudu on, ɓay riwayatul fagudu on, haray ko ka Sunan woni, oɗa ko muttafaqun ala sihhatihi. Haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e hoore fof no sella. Jooni sa tawi ɓe ka ɗiɗi sakkitiiɗe fana, sa waɗi ɗen ɗum ko arane ma ɗen non. Ɓe salmini, a watti ɗiɗi, Fatiha tun, Fatiha tun, julde ma no selli, ala problème hay huunde, ɗuytaaki. Sa watti simoore hoore ɗon, hay na ella, kono ko ɗum ɗa ɓuri welde fii, ko ɗum ɓuri moƴƴude kadi. O, nda lokko baraji ɗen. Assalamu aleykum. Awa, awa, shukran. Naam, aray men udditande hikki ɓen ɗon, si Allah jaɓi. Ɓe natirɓe numéro privé anonyme. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa barakatuh. On jaaraama, docteur. On jaaraama de, to naala e mon? Alhamdulillah. Aray min lammarɗo lanndal fii ka salligi. Naam. Si mi sallike bimbi fii subaka on. Naam. Si mi yahi ka gollugol, si mi salligoyke ton kolli anni, hakkunde kolli anni ɗo ɓuutay seeɗa. Si mi wattike soksiiji ɗin ɗo, mi wattike paɗe ɗen. Jooni noon haray, heɓini balɗe tele yontere ni. Si mi sali ga bimbi on, mi yahi ka golle, mi ittata socket ji ɗi, mi watta e hoore ɗon tun. Mi waɗay ka hoore socket ji ɗon, mi maskaro. Mi yaha mi juula. Haray ko anndugol ɗum ɗon, so tawi haray ko honno mi gerta ɗum ɗon. So tawi haray ɗon no moƴƴiri non, e so tawi haray ko ɓe mi itta socket ji ɗi, mi salligo direct kisa. O, si tawi fewndo ko salligiɗa ka suudu, a lootno koyɗe ɗen, salligiɗa haa salligi on timmi, si wattiɗa socket ji ɗin, tawi socket ji ɗin hiɗi tekki, hiɗi laaɓi, hiɗi suumi kadi haa senngo dow horɓunde, haray no waawi ka maskoya hoore ɗon tun. Si on ɗon salligi boni, haray no waawi ka salligoɗa maska e hoore socket ji ɗin, hara ittal socket ji ɗin lootoɗa koyngal ngal. Kono non, ko ɗi charte ji ɗo yo taw fewndo ko wattuɗa socket ji ɗin, hari hiɗa salligi, salligi timmuɗo, ya looti koyɗe maa ɗen. Ɗimmun ɗum, yo taw hara socket ji ɗin no laaɓi. Tataɓun ɗum, yo taw hara socket ji ɗin no tekki. Nayaɓun ɗum, yo taw hara ɗi suumi haa ka senngo dow horɓunde. Ko waɗi ɗum haray no sella ka maska hoore majji. Naam. Socket ji ɗin hiɗi laaɓi ko woni ɗi tekka. Ɗum ɗo ɗi tekka dey. Tani haray guri ɓanndu ngin no yi'o ley nde, yi'o nder majji? Ni no si la maskude ɗi ni haray la reeni koyngal ngal, kono ndiyan ɗan naatata nder ton. Ah, awa ɗaɓɓu socket ji tekkuɗi nan? Awa, jooni non haray wano balɗe tati ni lan juulidde ɗum, wano non alansara on. Wano jooni non, wano ɗum ɗon jooni, ko honno mi gerta, ko mi yoɓu ɗum ɗon ka, ko honno mi gerta? A jooni ɗum hay so a yoɓaali, kono eto no moƴƴinira yeeso to. Ma jooni lootugol ngol, mi tanƴini si tawi a waɗi jooni clinique, ka looti koyɗe ɗen haa gayni, a fitti hakkunde kolli ɗin, a itti batte ndiyan ɗan fes, si watta socket ji ɗin, mi sikka a heɓay problème e muɗum. Way ɗum ɗo mi yalde, haray ko ɗum kadi, haray ko ɗum kadi, ɗum kadi hallu goɗɗo goo. Essaye on non, ko sikko solution ɓurɗo moƴƴude on non. Awa. Numéro mum sakkitori ko 1663. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, docteur ene jenti on ɗo. Allo, salamu aleykum, Sadio. Wa aleykum salam wa barakatuh. Haray ko lanndal mi faala lanndaade ɗo, wondema si tawi no woodi ka aran nun taw, est-ce que honno sonnaajo hino noddina si fuɗɗo juulugol, e kadi si tawi goɗɗo kala goɗɗo si tawi no juulude, est-ce que si tawi a wii Allahu Akbar no woodi du'a janngeteeɗo ɗon, si tawi jannga Fatiha on? Mi nanaali lanndal aranal ngal, mi nanaali ngal. Si sonnaajo no waɗa on ɗum? Si tawi haray himo noddina, si mo darna, si o juula. So darna, so darna, so juula? Sonnaajo on no moƴƴi, no yiɗaa yo darnu so juula, no yiɗaa, kono naa bee muuɗum. So habbirii tun, o naati e julde nden, hara o darnaali, naa ella. No dagii. Kono o darnugol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Amma ko janngetee kon, so on tigi habbirii, ado on tigi janngude Faatiha, ko ɗum ɓuri moƴƴude yo on tigi janngu du'a udditiiɗo julde nden on. Du'a anndaaɗo, no gasa hara e an tigi ɗa anndi mo. Wonaa o farilla, kono. Naam? Ok, ok, on du'a ɗo no waawi fuɗɗaade tun, ndaara si tawi ko mo mi anndi on. No, hiɗi ɗuuɗi, kono wowlee mo annduɗon on ɗon. Min ko subhanaka Allahumma wa bihamdika. Tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Naam. Emo selli. Jogo ɗon haa satta kennan, no woodi goɗɗi go warana on ɗon, kono on ɗon kadi no selli. No woodi nooneeji tati ma nooneeji nayi. Naam, on ɗon noon mi sikki on ɗon hino duwa janngeede, hino duwa, hino selli kanko janngetee si tawi si fuɗɗoɗaa Faatiha o. Ii, on tigi jannga e on ɗon haa o gayna. O inna kadi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." O wiya, "Bismillahir rahmanir rahim." Noon si o fuɗɗo janngude Faatiha on, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Naam, awa, on njaaraama buy, Allah hokku baraaji ɗi. Amiina en fof, yo Allah hokku en, o yoɓa en ko ɓuri moƴƴude. Naam. Naam, docteur, haray leere ko haalda kon ko haa ɗo, ko haa 30, inchallah. Haray noon lan mari lanndal gootal ɗon yaafeede, ngal ɗo haray ko mi woni ngal lanndaade, inchallah. Haray luttuɓe ɓen hannde kadi haray yo ɓe yaafo haa e yontere hannde kadi, haray ko Oustaz Ousmane Philadelphia woni naatude waɗana en yewtere. Haray luttuɗe ɗen lanndete ɗon, faalaaɓe ɓen kadi hara ko be docteur ɓen ɗon habboto haa e lewru arayndu ndun, inchallah, ko jumaare sakkitorde, inchallah rahman. Haray lanndal ngal mi mari ngal ɗo, docteur, haray ko wona menen sonnaaɓe ɓen ni, haray ɗo men moƴƴini groupe ɗo ko fotte e téléphone ji jannge ɗon ɗumanne, kono haray chaque fois goɗɗo adday message hara mo mari faatunde. E jooni noon woɓɓe inni men a duwaaka e toranaade goɗɗo sirkoowo e Allah. Jooni noon hara an a anndaa on ɗon faatiiɗo, so tawi ko sirkuɗo maa si naa sirkuɗo, ɓayri yimɓe ɓen no ɗuuɗi, no yeytee meɗen jeɗɗo e goɗɗum, anndi ɗon chaque fois haray goɗɗo no adina ben mum, no feƴƴini ma biro mum, ma siɗɗo mum, bappa mum, kaaw mum. Jooni noon an a anndaa ko honɗum an duwaɗaa waɗde ɗon, so on ɗon hollitanee en groupe on, haray ɗo mi torii du'a, e hara biro am ma ben an no feƴƴini. Jooni an a anndaa ɗon ɗon sirk, haray le no satti lanndagol mo ɗum ɗon, haray ko honɗum oti du'a kañum waɗude? A lasili on haray ko wonde si on tigi maayi tawi ko julɗo, ko yo en kontu wonde o maayidaali e shirku. Ko ɗum woni lasili on, yo on tigi moƴƴin jikke mum ɗen e yimɓe ɓen. En yamiraaka asugol cokko cokkonno haa ko woni wo tefa haa luggoya. Si tawi feeñani en wonde on tigi maydi e shirku, naam, ɗum ɗon aranaa en du'ano mo. Kono si naa ɗum, ko umumul muslimiina haray, yani, on tigi no haani ɓe du'anaade. Si mo waawi e waggol tagiiɗo ɗon o inna, "Allahumma ighfir lilladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum." Anndi ɗo, a sakkindike ɓen seedaniiɓe Allah, ya Allah yaafo ɓe seedaniiɓe ma wonde ko a gooto. Ɓe seedanii Nelaaɗo ma on wonde ko a an neli mo. Ɓe maayi e hoore ɗum. Allah yaafo ɓee ɗo, Allah yurm ɓe, yaafo ɓe. Ɗum haray on tigi no waawi waɗde on condition ɗon, on tigi toranoo ɓe Allah. Kono ka lasili, si ene julɓe ɓen, ko on tigi ƴettu wonde ko ɓe julɓe, ɓe maayu e hoore liimaanu, wonaa e shirku ɓe maayi e hoore mum, on tigi du'anoo ɓe. Si hawrondirii ɓe maayu e hoore liimaanu, alhamdulillahi rabbil alamin. Si tawi ko aksu muɗum, hay huunde aray ko jokki on tigi alaa. Enen ko ƴetteten ko ko feeñi kon. En yamiraaka teke-tekennagol yimɓe ɓen. Nde wonno sariya on yamiraa on tigi wiƴƴito, o ɗaɓɓita, o cokko cokkonno nder ton. Si naa ɗum haray piiji ɗi fof ɗi mettay fii koy. Naam. Naam, docteur, jooni haray si en hattay ɗo, ɓay woni 22h30, haray ko haa ɗon min yananano, inchallah. Naam. Haray kono ɓe ustaasiiɓe ɗo, ɓe maaki ɓe faalan hiwraade ɗo, lan udditande ɓe, inchallah. Awa. Assalamu aleykum, Ustaas Mamadou Saliou. Assalamu aleykum, Cheikh. Wa aleykum salam wa barakatuh. Jaaraama, naala toon. Jaaraama de, naala e ma. Alhamdulillah, haray ko ɓe Liège ɓen. Ah, machallah. Belgique. E ko ɓe Liège ɓen, to naala toon, no hay fii? Alhamdulillah, haray tigi tigi on vraiment, en tori subhanahu wa taala e waɗa on joddi aljanna. Amin, amin, en fof, en fof. Haray meɗen weltani on, neeɓata men lanndo si on ɓeydanta men ñallal goo kadi, sabuna nafoore nden onon tigi ɗon geli, yimɓe ɓen no mari lande ko lanndoo, eɓe jiɓi kenen honto ɓe naɓata ɗe kenen. Donc haray no wela men harata ta vraiment hiɗon ɓadi ko jaabo lande ɗen. Wallon men kadi pooɗanon men hedditiiɓe wano Oustaz Aboubacar Ndiare en, Cheikh Oumar Bari en, wawɓe wano noon, mo kala e maɓɓe ƴettana men ñallal. Ella o ala, inchallah. Cheikh Aboubacar Ndiare fewndo ɗo yiɓe Amérique sinaara ɓe artu. Cheikh Oumar Bari hari ko yatuma kadi nande haray woni faamaaki. No faala yo mawduuji ɗin fof muɗum no gasa heɓike gootum ma ɗiɗoy, kono fii ndondi on woni men heɓaali ko waɗana men yewtere fii muɗum. Hara meɗen yiɗi yo on suɓano men ñalaande goo, no neworani on wo, ɓay lan anndi ɗon occupé moƴƴa kadi fii affaire ndondi on. Eyyo. Jooni ara, fii affaire ndondi on ara ko yewtugol mawdu on ka, ko janngingol. Muhadara fii ndondi. Eyyo. Ok. Ella alaa, jooni miɗo waɗi, meɗen waɗi yewtereeji fii muɗum e darsuuji seeɗa ka Radio Bonheur ɗo, ko gasto heɗaade ko anndi fii ndondi ndin no woodi piiji goɗɗi goo bee tawa tableau on no tawa. Mi ndaaray si tawi waaway heɓude ɗum ɗon ka Radio Bonheur ɗo, mi henndo ɗum e clé, mi jonna bañante ko ɗo gasa o hewtina on ɗon, on heɓay toon nafoore seeɗa e muɗum. Hara yella alaa, ndaaren programme ji goɗɗi goo no waawen ɗum annorde. Inchallahu ɗon so on hendike ɗum ɗon wooday ko naftorɗon moƴƴi e muɗum. Ɗum mi ɓuri tanjinaade. Jazakumullahu khayran, haray hino woɗɗani men ɗo e lewru darotoondu kadi, ko fii ko yowitii ka julde, woɓɓe fuɗɗoto fontugol juuɗe bii ka fuɗɗi haa ka haaɗi. Haray meɗen yiɗi anndugol ko laabi jelu e nokkeeli jelu o tigi fontata juuɗe, toona inna Allahu akbar. E ɗo e lewru arano no neeɓi. Jooni mo beberu ka fonta ɗon, yo fontu ɗon. Almuhim, e townugol juuɗe ɗen, e wondude e habbiraango ngon, no ari nokkeeli nayi tabutuɗi ɗin ɗon kan, sikke alaa, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no townayno juuɗe ɗen e ɗin kabbiraali ɗon. Habbiraango arano ngon ka naatugol ka julde, o townayno juuɗe ɗen haa feppa e noppi ɗin, maa ara ka fewndo balaaje, maa ara ka fewndo ɓernde. Ɗin ɗon fof ka on tigi waɗi o no dagii. E si o fokkiti yahugol ka rukuu, habbiraango yahugol ka rukuu ngon, o townayno juuɗe ɗen kadi. Si o ɓantike ka rukuu, ɗon kadi o townayno juuɗe ɗen. Na woni tati? Naam. Naya ɓun ɗum, si o tayyike, himo immanaade darnde heednde ɗon nden, tataɓere nden, ɗon kadi o townayno juuɗe ɗen. Ɗum ɗo no tabiti hadisaaji selluɗi ken. Jooni non, no woodi hadisaaji goo arɗi wonde kana yarfa'u yadayhi ma'a kulli khafdin wa raf'in. Kala si o turoto, si o ɓantoto, si o sujjay, si o jottoto, fof o townay juuɗe. Ɗin hadisaaji no ari, kono Cheikh Al Albani o wi'i, won ɗin ɗon ko holli ko wonde himo waɗayno ɗum, kono o duumanooki e muuɗum. E hadisaaji goo no woodi hiɗi selli, goɗɗi goo sella, ɗin tindinooji wonde hay so o yahayno ka si o ɓantike e sujuudu, o townano juuɗe ngo, si o wi'a Allahu akbar, si mo yawde sujjogol kadi, o townano juuɗe ngo, inna Allahu akbar. Hadisaaji ɗi no woodi won ɗi tati ɗon, kono goɗɗi goo ɗi sella. Kono Cheikh Albani no sellini goɗɗi goo, o inni kono ko wonde o waɗayno ɗum. Amma ɗiɗa nokkeeli nayi, ɗin ɗon hino tabiti mo duumino e muuɗum. En ndaari deftere nde Imamul Bukhari nde o filli, nde o wallifi, no wi'e Kitaabu Raf'il Yadayn. Naam. Yani ko deftere o waɗi fii townugol juuɗe ɗen. Ɗum, nden ɗon ko fii ɗum ɗon tun o janti fii muuɗum e sahaabaaɓe no ɓe waɗirno tatbiq e muuɗum. Fihi ma yughni, inchallah. Eyo. Haray, jazakumullahu anna khayran. Amin ya Allah, amin ya Allah. Barakallahu fiik. Ali Qayn Karim. Haray, jooni haray mi yettu ɓen karamokooɓe ɗon, ɓe on no bañante ko loosi e maɓɓe, ɓe faamodira, inchallah, ɓe waɗana on ñalaaɗe goo. Ɓe waɗanta e muuɗum ma jaabagol lande, inchallah. O nani? Awa, jazakumullahu khairan. Wa iyyakum. Shukran, barakallahu fiik. Jazakumullahu khairan, oui. Ok. Naam, docteur, moodi mi weltike fota, mi anndaa si ɓeya Usay Bañang en si ɓe ɗon, hara kamɓe kadi ɓe naata ɗon, ɓe yewta seeɗa. Awa, on jaaraama, haray albarka, min weltike moƴƴi. Allah yoɓan ko ɓuri moƴƴude waɗa ɗum ɗo ka peesirde mon moƴƴe. Yoɓa on haa yoɓa en fof aljana, enen e heɗitiiɓe ɓen fof, inchallahu. Haray ko en gooto. Haray ɓe wii ɗo, woɓɓe no wini ɗo on no Cheikh Ousmane Philadelphia, haray yo ɓe noddu woɓɓe goo no ɗo. Kono jooni ɓee ɗo to Bañan Technologie ɓe yewta e on fii muɗum, so Allah jaɓi. Nani haray en laawol aroowo ngol, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, on jaaraama, albarka buy, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Hara min salminii ɓeynguure mon nden fof maɓɓe. Awa, shukran. Barakallahu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sa en alaa toon? A jam, on jaaraama, e ɗon e jam? Alhamdulillahi, ko no wayi toon? Yettude Allah, sinaa men weltanike on, haray jazakumullahu kulla khairin wa ahsanallahu ilaykum wa barakallahu fikum wa hafizakumullahu wa ra'akum. Awa, Ustaz, onon kadi on. Haray men weltanike on fota fota teddingol jooma gannde ɗen, nodditugol docteur en e sifa ɗee ɗoo tummbondire. Haray ɗum ɗo meɗen weltani on moƴƴano. Yo Allah Joomiraaɗo on tabaraka wa taala waɗan on ɗum ɗo ka mandanke mooɗon moƴƴuɗi. Allahumma. Yo Allah subhanahu wa taala ɓurtu ɓantude fii oo ɗoo radio. Allah subhanahu wa taala hawtitiroy en nii ka aljannaaji makko ñande tawi en waawanaa hoore men. Amiina ya Rabbi. Yo Allah faamin en diina kan kadi o newnana en gollitirgol. Hay min salmini on fota, min weltanike on moƴƴa, min weltanike Moodi Omar, min weltanike e Moodi Mouhammad Aliou e onon on fof mooɗon Moodi. Eyi Moodi, ko minen ɓuri on weltanaade, onon wonuɓe, onon e Oustaz Bagna en wonuɓe wonde sabu e walla men, men heɓa docteur en e nanduɓe e maɓɓe fof e Oustaz ɓe fof e onon fof toon Moodi, ko Allah mari njoddi men torike Allah, yo Allah lanɗo ittu ko mari ɗon, o yoɓa on. Amin, amin. Weltani muraadu moƴƴuru. Awa, jam, on jaaraama buy, albarka. Haray min lanndo si hayfaniiɓe ɗon kamɓe kadi, haray torike Allah, yo Allah jontuɓe cellal maɓɓe ngal, waɗa musiɓɓe mbuuri ɗum bakkaatu. Amin. Amin. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum, Hajja. Wa aleykum salam wa rahmatullah, Ustaz. Na alaa toon? On jaaraama, on jaaraama. Mi weltanike on fota noon, alhamdulillahi rabbil alamina. Mi weltanike équipe on fof. E, en fof en weltondirani, inchallah. En torike Allah, Allah weltana en fof meɗen. Mi weltanike jama on fof, haray ko teddungal e maɓɓe. Haray ɓe jaaraama fota noon, fota noon, haray ko kono programme ji ɗi feƴƴiri no moƴƴiri, haray ko teddungal e maɓɓe kadi. Programme ji kesi ɗin, haray hiɓe waawi noddoyde ka 664 33 06 56, ka Bañan Technology Service. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, haray men libéra, jonna kadi woɓɓe goo, inchallah. Naam, Moodi, Oustaz Julde, mi weltike muraadu moƴƴuru, vraiment, o woni golle muraadu moƴƴuru, mi weltanike Oustaz Sall en fof, ko woni min wallitaade toon ɗen, haray min torike Allah, minen min alaa njoddi, ko Allah mari njoddi, yo Allah ittu ko mari ɗon, o yoɓa on, o yoɓa kala julɗo, vraiment, haray ɗum ɗo no foti muraadu moƴƴuru, on jaaraama, min weltanike on fof, ko wonaa seeɗa. Jooni haray jemmi, tere ron, haray min accita on jooni. Nooɓe fowto seeɗa, inchallah. Haray en humpiti, haray inchallah rahman. Inchallah. Jooni haray ɓe libérude docteur en, haray kippon toon programme ji ɗi, inchallah. Awa, si Allah jaɓi, nani. On jaaraama. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inchallah. Haray on mois prochain kadi, inchallah. Naam, musidɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray no anndirɗon noon, haray hannde ko ɗo wonɗen hattude, inchallah. Haray ɓe question ji mum jaabaaka ɓen, haray en torike ɓen ɗo yo ɓe muñño haa yontere hannde kadi, yontere hannde kadi, ɗon waawi naatude, lanndo ɗon question ji mon ɗin. Haray ko Oustaz Ousmane en Philadelphia woni waɗande en bayana on, faalaaɓe kadi noon tawi ko habboto haa docteur en arta, haray ɗen anndintina jumaare sakkitorde nden lewru be lewru, haray docteur en naata jaabano en lannde, inchallah. Haray ɗo min accita on ɗo hannde, min weltanike on, min torike Allah, Allah weltano en, en fof meɗen tumminira en fof ko aljanna. Vraiment haray Laawol Kisal groupe on fof no weltani kala wonɗo naatude ɗo jento bayana on e ustaasiiɓe men wonɓe naatude waɗana en bayana on. Haray ɗo min weltani ɓe fof maɓɓe, inchallah. Ɗo min weltani kadi wonɓe wallitaade fii sarsangol ɓe Guinée, ustaasiiɓe men naata ɓe Guinée, haray yo Allah lanɗon ittu ko mari ɗon yoɓa ɓe. E waɗa ka mandake maɓɓe moƴƴe, inchallah. Haray ɗo min weltani on muraadu moƴƴuru, haray ɗo min tori on fof du'a, hay fof hawten du'a ɗen, yo Allah naɓiran en laawol kisal yeeso, e haray naɓira kadi radioji ɗin fof e groupe aji.